أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندراب السلام عليكم تقل يتودي الله يجولد إن لا الله صلى الله عليه وسلم ندير ويندند نيتن هن حال de seeda ko fati e mondialisation non woni wattude aduna o fo hunde wotare e dow miijoji mabbe kono non miijoji mabbe di no jogi ko be coomno to lesto sabu kambe be miijino wadde aduna o hunde wotare taw ko to bangal faggudu dum woni économiquement be mbada économique o dum woni faggudu du fo wade faggudu wotoru pour be mbaawa duminde be mbaawa heptude leydele tokose de ngala doole de faggudu mudumen be coomi hen kadi peeje mabbe so tawi be mbadi dum mabbe keptor hen kadi ben pinal mumen be keptor hen kadi ben diine mumen e wayamkuruna wayamkurullahu wallahu khairul makirin walla wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin e be pewja alla en fewja kono non alla wonno ko kanyum tagibe kanyum buri andude no fewjirte kanyum buri waawde fewjude alla buri waawde fewjude alla buri andude no fewjirte sabu o mondialisation mbobbe kaalata o ko adi fo pamde den hol darnde de podden darade hen hol darnde l'islam foti darade o mondialisation de wonno mondialisation en wadi nafoore en wadi kadi ko nafata hunde fof no wayata ni jon non jaggen nafoore nde enen naftoroden hen profitannobe profitirta e meden ni profititer non e mabbe e mondialisation hen nde wonno be bi ko naftoro kam mi naftoroma so be naftorima en be pewji enen ne pewjen mbaawen hutorade o mondialisation ko kalten hen ko findinde bandirabe be andinde bandirabe nde wonno hunde fo neddo ko bande نلا الله صلى الله عليه وسلم ده ونلا وياك وأنذر أشيرتك الأقربين جيرتين لينول ما برونغول ما باتاد ngol bandirabe burde ma battade be to bangal endam jirtin bende pudda yottinde nelagal e dendangal aduna o fof den non o wadi non Allah wiimo wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin men nelani ma so wana ko ayuru mende wonande aduna o fof ay Allah haali do mondialisation o adunaji di fo al alamina kala al alamina gardo e qur'ana firti ko adunaji di fof gila den zaman nela sallallahu alaihi wasallam Allah haali e qur'ana affaire mondialisation o wi kadi wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira min nelirani masowana e dendangal yimbe be pop adunaji di fof beltinabe jertinabe kadi mojjere amen e kadi e pulgu amen ay do kadi ko yimbe be fo biya ndekete qur'ana o haalino o mondialisation joni ko joni o yottani en haadi non yottanima en ko woni ko waddi en hande ko ƴeewen holno nguurdirten e mabbe o do mondialisation ha mbaawen naftorade be kambe no be ganni naftorade en ni no e pewjiri ni enen ne pewjiren non dum non wodi e mawbe meden andube e der l'islam kaalino dum gila e adam be bi ko wayno imam Shafi'i ko gando modo ko jom mazhab e der l'islam o haalino e jimdi e adabiyat makko o wi inna lillahi ibadan fudana دلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروها فلما علموا أنها ليست لحي ودنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا ويمينو ديدو جيمدي اون او saha ko yiinode mo non ko jogori aroyde holno yimbe be mbaawi royta wondi royde e aduna he taw tampani dum woni o mondialisation gondo hande o wi Allah no jogi jiyaabe Allah jojbe bi ceeri aduna o haalaabe be ngoppi dum da nden be ndaari aduna o haa be jii be gandi aduna o wana nokku kodirdo wana nokku kodereedo ko nokku garowo tan ko ara hen seeda tan jawta
ete noon aduna eno wayni jiiɓade ɓe gandi kadi eno jogori jiiɓoyade ɓe ƴeewi ɗum ɗo ha ɓe paami ɗum o wi ɓe ƴeewi laaɗe moƴƴe ɗe ɓe lumbori e nder tewru aduna he nde ani ɓe mbaɗi aduna o ko luggere nde noon hadema taccude nde ko mba jogoɗa laana moƴƴa nde mbawa taccude nde ɓe ƴeewi golleji moƴƴi ɓe cuɓi ɗin ɓe mbaɗi golleji maɓɓe ɗi ko ɗum woni taccirde ɓe oɗo aduna ngoɗo maayo ko ɗum waɗi ni hay wiwaji goto gando tan goto eno haalanno embo haalanno affaire mondialisation o kanko no o yiiri ɗum mondialisation ko maayo aɗa yaha e ladde tan ha jottoɗa e maayo ngo ganduɗa a wawa taccude maayo ngo ete noon ko ma tan ndewa e maggo o wi ko a sehallana maɗa moƴƴe tiidka jola e makka jola e makka gona e awƴude pellita gurdam maɗa fof ka gawƴowo kadi laana moƴƴa ayi ɗum ɗo imam Shafi'i haalino ɗum gila e duuɓi ujunere caggal ko yiinodema noon ko jogori aroyde nde wonno ɓe mbi qulubul aarifina laha uyunun yara ma la yarahu nadiruna kamɓe anduɗe ɓe Allah ɓe eɓe jogui guite ɗe ɓe jiirata ɗe ganduɗa ɗeɗeno men guite jiyata ɗum woni guite ɓerɗe kamɓe ɓe jiino ɗum gila e nden noon teskoɗen konguɗe maɓɓe ɗi paamen hen no mbawirɗen yaadirde oɗo mondialisation kadi sa ƴeewi hande ko waɗata e aduna he ko nde wonno ko hen tolni ɗum waɗi kala windanden mbaɗɗen ko ma kaalen hen seeɗa ko mondialisation o addi ɗum sa yi hande neɗɗo wona Suria walla neɗɗo wona Irak kañum tan e weeyo jooɗo ordinateur muɗum haalda e gonɗo Paris taw ganduɗa kadi ko toon jibina ala ko andi hay hunde e l'islam funta ɗum ha nawa ɗum Irak funta ɗum toon ha artira ɗum e leydi muɗum e jibinede e leydi no wayi welde ni duttoɗa mbaɗa bomboji aɗa fettina e leydi maɗa a funtirimbo saabu ngoɗo weeyo saabu ordinateur ma o firti ko mondialisation e koɓe kutori mondialisation o ɓe punti ɓeɗo ha ɓe keɓiri ɗumen ni no ɓe mbaɗi ni noon enen ne eɗen mbawi wadde noon en mbiyani noon nehen yimɓeɓe e dow ɗum ɗo ala nehen ɓe enen guitten ɗiɗo haqqillaji ɗi ɓe jogui e l'islam ɗi ɓe paamani ɗi mbattanen ɓe l'islam pewɗo tawa ko e o mondialisation no ɓeeɗa puntiri ɓe ni enen ne puntiren ɓe noon ha pewniten haqqillaji maɓɓe gandinen ɓe ko holko woni l'islam ɗum woni tawa en profiti e ɗum ɗo he ɗum woni hono ɗiɗo vidéo ji batteɗi hande e YouTube walla e Facebook walla ko fati communication sociale eɗen mbawi hebde hen no pamnirɗen yimɓeɓe pamɗen yimɓeɓe l'islam tigui tigui l'islam ko tawɗen ko eno selli kadi islam kala ko ɓe mbawi addoyde woni tan ko e faccirde l'islam nde wonno l'islam ko diine mo ganduɗa yadata ko e zaman kala zaman garɗo no jogui tafsir muɗum e ayeje qur'ana he zaman o arata ko faccirde ayeje qur'ana ɗe ɗum woni ayi koɓe gaddi oɗo mondialisation ko facciri ko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wiyano wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina e kaffatan linnasi e rabbil alamina e rabbinnasi ɗum ɗo fof ko mondialisation jofotono qur'ana he ko sa wi fatiha ɗo uditirde mum ɗo alhamdulillah ay rabbil alamina joom jeyɗo binde ɗum ɗo ko mondialisation sa wi to sakkete qur'ana ho qul a'udhu bi rabbin nasi ay ko jeyɗo yimɓe wiyani jeyɗo julɓe walla jeyɗo heferɓe walla jeyɗo yahudu walla nasara wi ko jeyɗo yimɓe ay ko mondialisation qur'ana o ene heewi tep mondialisation kono noon ƴeewen holno gurdirɗen e mondialisation haadi en mbawa ala to ndewɗen ko ma tan guuren hen ƴeewen no guurirɗen hen taw en moɗaka wata ɓe moɗ en hayso ɓe moɗi en e toon gonɗen e nder deedi maɓɓe to enen ne kutoroɗen ɓe toon so ɓe kutorima en tan enen eɗen mbawi hutorade ɓe hen saabu ko nafatana hen ko lorlotana hen eyyi ɗum ɗo ko jubbande seeɗa mondialisation ene heewi haala nde wonno kañum ɗum ɗosina kañum tolna oɗo saaha eɗen ñaagui Allah nde Allah rokkata en kadi temps goɗɗo mbo mbawten yejjinade e nder mondialisation nafooje muɗum eko nafata hen ha mbawen hutorade wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullah